saldu gonga ene wonde black system Iber min jima Ceerno Ahmad Tijani Ba to Madina Gounass ande mi hollita yiddam e ceernam sum yimmi makko foddam julɗo moƴƴo danejo talno keddam kanko jimi jinmi e mbamme ɓernam julɗo muñƴo jokkowo endam yooɗi weeli no biiri jam jam daka e kewal ne sako rufani jijam yimɓe dako sako fof taw koye dow jam haalde ɓuurima gasta e hunukam mi yetti Allah ne gonɗa ceernam felle jihadi makki tullu ha mukarram sinno ko sagam gona yeesam jiya mosam mi okkuma kalko wone posam Seydi Ba yo Allah junno gurnam ma amin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Ceerno Ahmad Tijani Ba yo Allah junno balema minen ko minal muɓe ma to jaɗa kala min gaboma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Ceerno Ahmad Tijani a waɗi ko moƴƴe gurdam ma wiide min mbaɗe ko moƴƴi iwata e hunuko ma ɓalleɓe woɗeɓe notimi erago ma toto daka mi yejjitani bamma Ceerno Alhaji Mamma Seydou Ba yo Allah yurmo yaafo Ceerno Maysour ko sehel ma serdi on tan o ya o woppuma lamɗo ko an caggal Allah min jiyani ko ɓurma ko jaam e diine cadɗa e guure ma ko moƴƴi kolluɗamin ko boni dentinɗamin Seydi Ba ko an tan yo Allah jonno gurnam ma Madina Gounass naɓe ene ceedima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Ceerno Ahmad Tijani Ba yo Allah jonno balɗema minen ko minal muɓe ma to jaɗa kala min gaboma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Ceerno Ahmad Tijani mo Allah hokki martaba ñaago Allah jaɓa hande mi fente jimol ngam yimde ceerno ganda mawɗo kellifaɗo suudu l'islam hande mi yima Ceerno Ahmad Tijani Ceerno Ahmad Tijani yiɗa min pina taw min juulani Ceerno Ahmad Tijani diine l'islam andini Qur'an a jangini yo Ceerno Ahmad Tijani kalko wona diine l'islam alna ɗum sens Ceerno Ahmad Tijani kay woni ceerno jankiniɗo Ceerno Ahmad Tijani hande min jettuma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Ceerno Ahmad Tijani Ba yo Allah jonno balɗema minen ko minal muɓe ma to jaɗa kala min gaboma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Ceerno Ahmad Tijani Ba yo Allah jonno balɗema minen ko minal muɓe ma to jaɗa kala min gaboma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Ceerno Alhaji Mamma Seydou Ba Ceerno Ahmadou Baro Ceerno Maysour Ceerno Ma Jaxate Ka Ceerno Ahmad Dabiya Ceerno Bokhara Ceerno Aman Nere Madina Air Baye Niass